siwtare bibbe fulbe ando dine mada fedde heblo sukade afrique takusana yoni tokko gahdor mbosa chenela silo wala wulurama wura mamadu eli haire mbome sinchana bambe kwa waktu yoni hato bai sambula kame gundaga NGI ngardindi kabru jimena tonto leydi Senegal odon nyalawma hande to wuro Touba mawninama tona nyaldi dine tonto leydi Mauritanie sudu nyaware tondo tonto noat niwadibu noditi nyaware Mohamed Cheikha tonto leydi Mali Amadou Aya Sanogo kame sapoye njedido koni yanke natani gedere nyamata njarata tonto gine kona kiri jayndi yanko bembadi sepo jimumena ngam hollirde metti mum en der leydi ndi kabruji menan jolam jaberi ko Ali Abuba wato ngode jonjoni janyodena ketto de kabruji mon edem gal pular afrique asie europe amérique moyen orient Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube jaslare jetati jolal hitande ujunaje didi e sapoya jedidi kabruji mena demgal pular to leydi Senegal mayenja hatonto wura Touba e kala jokhli leydi Senegal be natiri ngam notade noddando Khadim Rasoul odo nyalawma hande watti kay lawol temedre no gase tati kene mawnine e kala hitande taw kadi ko noddando Mauritanaaɓe e kamɓe noon ɓe giwi e kala jokli windere ngam nottade kay hoorejo mabɓe o e woni gardiɗo oɗo saha mo gonɗen toon to Touba e kamɓe noon ɓe kolliri beelama mabɓe no fewi ha tenti ka e cattowo konguɗi wuuro ngo e taw kadi ko biyeteɗo Sirigna Bache Abdoulaye Khadira o holliri kay ngaalu leydi Sénégal Touba ne jiya kay eko ƴellita ngaaluji leydi ndi e caggal noon teskede yogay gollorɗe ɓurɗe mawnude kala ko toon jeeya oɗo saha mo gonde noon hollirama kay jencudi mawdi ene toon to Touba haalaka kay wonande ɓen yeeyoɓe e nder wuuro Touba toon to Touba oɗon nyalawma hande noon kene fota wonde nogas e tato neɗɗo e ko ɓen kay pawa toon juuɗe to kadi fayiɓe juuɗe ko dadiɓe leydi Sénégal e yogay mabɓe noon nangguira kay ko huuɗo ɗayno koko yoga hen nangguira ko guyka e yoga hen kay ko tumede ko jahata ko wona hunde moƴƴere e toon to Touba noon oɗo hen khalifa biyeteɗo khalifa Sidi Mukhtar Mbake ko kanko woni khalifa battuɗo jeeɗe ɓijo toon to Touba sen giwi toon to Touba ma en keddo e kabruji mena ɗemgal pular toon to leydi Sénégal ma en kaale suudu ñawore taw kadi ko wondu toon to Versailles mo Paris toon to leydi France to Versailles ndun suudu ñawore noon ɗaɓɓirino oɗo henna gorko e kala kay jiiɗomo yo jaggumo kanko noon wa jaggama to bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal e tuma noon toon to leydi France nde teska kay wonde o yinno tigui walla ni o wanno e ko viol wonande kay cukalel dewel nde wonay ɗum e lobbudu nde wonay ɗum e lobbudu wotoro e ngam yidde tettude ɗum dañi kay yiɓe mo kono en tigui wo dogi e caggal noon caméra surveillance uji ne ɗon gonno guel cukalel noon ne yarano e duuɓi sappo e joya e kanko mo yaray duuɓi nogasa e caggal noon o dañi dogde noon o ƴetti lanandi wawo haɗoye kay ko bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ko toon tigui dadiɓeɓe leydi Sénégal payimo juuɗe oɗo saaha mo gonde noon ɓen ɓen ñawoɓe e wonɓe toon to Versailles mo France mbaɗi ɗaɓɓande wonde yo artire toon to leydi France e kanko noon hollirama ko jibinande walla ni hollirama o jibina ko toon to leydi Mauritanie e kono wo mawni ko toon to leydi France ha joni toon to leydi Sénégal keddoren ma en kaale laamu leydi Sénégal laamu leydi Sénégal ha tente jagorgal kalfinalgal hakkunde leyɗele biyeteɗo maître Sidiki Kaba e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi wonande kay oɗo hen missile taw kadi ko missile plastique e beddaɗo tuggal ma tan guila Yemen ha yettoyi toon to Riyad e woɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Riyad kene wona temedde jeeɗiɗe capanɗe joyyi kilométre e taw kadi ko kerol toon to Yemen taw kadi weddi ɗum ko ɓeɗo hen wiiteɓe robelena kamɓe leydi Sénégal noon ɓe kolliri mettere mabɓe no fewi ko fate kay oɗo hen missile taw kadi ko beddaɗo e ñande tatti ene joofi nayyi taw ko nduɗo hen lewru ndu gonɗena ha joni toon
to leydi Senegal keddoren ma en jahaton to legal bitengal tiwa won pela e kali non e odo henna tana musdo baddo tona e tonto legal bitengal tiwa won pela odo saha mo gonde non hodbe ton be ne jogi kurhuli mawdi no feewi e ciagal kay teskede o saha mo gonden ko barode ladoje buri hewde tona en teska e kala sa kay barode ladoje ne kewi warede ton ha ganduda jamma hanki o odo henna gorko wite ko Musa Balde o mo yarano dubi chapande joyne yabani dubi chapande jegom hedde tan pecce jamma ko den tigi wa yalti ngam yidde heblo yarende ke ko don bajjo leydi fidimo den wo luki non jom sudima ko arine arde lampa ko den tigi be torsi be njiti gindin ladori e joddi don waddi hen ha dani warde din ladori e deron jamma non dani Musa la no fewi e wendogo hande wuruti e jomi ko e taw kadi jey sababo ko din ladori e kambe non arnobe duwa wado nyalawma hande be koliri o saha mo gonde non tonto tiwa on pel e gotoy mabbe kala so hali en heewide wari tati wala didi e der galle mudoma kanko Musa Balde onon hade goldo henna bajjo leydi yobade fitandu mako wadani no warde kay e kene fota wonde barode didi e der galle mako enen non en neldi duwa dendangal bandirabe kala ha tikadi e dendangal e koreji wonbe tonto sincu bambe eneldi duwa wonande kay cierno eneldi duwa cierno Abdullah Rahim Kande e ndew yettinanten duwa dendangal koreji mako kame besngu mako kala tonto tiwa won pela sen gewi tonto leydi Senegal paden ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ko hande kay woni nyaawore odo henna gorko biitede Mohamed Cheikha Wuldo Maktera Mohamed Cheikha Wuldo Maktir jaggaade dubi tatine dumba ciagal kay tumede dum e ko kanyim tigi yaltini woni chimtidi njodani faade annabi men mo jame kise ngoni sodon teski non daro de deda henna hitande watajanonoma kay wonde kay mo lelo e cudi dumirdi walani watajanonoma nyaawore may wargo e kanko non ciagal mudum hojji kintobe be ndari me hen darnde tinde lankane pelle darni be hagge innamaade e ngam wiide kay nyaawore mako yo noddito wasa warede odo nyalawma hande non wadari ma yeso nyaawobe ko wahen wonde kalama en garto hen e so geno haji ha joni tonto leydi Mauritanie kedoren dadibe leydi ndi hanki kay jehi tonto roso e taw kadi be jehi koy galle gonnodo horejo sur sardieji tokusuro e gonnodo horejo sudo sena kon galle mum be jehi bitedo Musa Wuldo El Hadji e be nati galle mako non kala ko be tawitone mojjere kay be badi e kamiongaji be nawi ha labi on galle non ko don tigi wo honno taw yaltinum ko jaynde witenda lakbar galle on jeydum e ko chatal bitengal ONVSA ngal cetal non ko ben hufbe kay mayo Senegal ko ben tigi njey on galle kanko non e tuggan ma kay gilande be njalti ndudo hen sursardi yeji gilande non hawde sa mo gondena e lamu ngunana rewi e mabbe en rewre mabbe koyngela ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren jaynde witende ami be koliri jagorgal kalfinangal hakkunde leydele e ngal leydi Mauritanie holliri wonde mette mum no feewi faade lamu faade e odo henna misil beddaade tonto Arabie Saoudita odo misil non wedda ko nyande jamma tati ene jofi nay ko den tigi o wedda nyandal juma binudo henno e taw kadi weddimo ko robelabe tawetebe tonto Yemena misil non be koliri ko misil plastique kewdo dole no feewi o reni non koy sara wallaade diwaje ngal ruwa kalila kambe non leydi Mauritanie be koliri mette mabbe no feewi tene kadi be koliri abe njaade laamu leydi Arabie Saoudita kala ko ummini mabbe tawtudum heena ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren tonto leydi Mauritanie lawol roso noxoto ode saha mo gonde non ko preje ngo lawol jogori yaltude kay koy bonbe do witebe oromnaade union européenne ko ben tigi jogori yaltinde kene wona chapande nay e nay wala ni mbiyana kene fota wonde joyi wala mbiyen kene fota wonde millionaji joyi taw koy koppereje dollar koppereje euro njafuden ko ben tigi jogori yaltinde dum ngam sewnide lawol hakkunde roso en waxota ngam teskede kay goldo henna lawol gol wona ngardugol odo saha mo gondena ngal golorgal non jogor ngala gollade hen kambe non be ciifundirama ciifande wonde kay mabbe gollo goldo na lawol kene fota wonde lebbi nogase jeedidi sen giwi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi
Mali to leydi Mali General Amadou Aya Sanogo e gonnodo wala ni pollunodo horejo leydi ndi biyetedo Amadou Toumani Touré e kanko yadi makko be natani geddere be natani geddere be nyamata be njarata so wana kay be nyaawe wala be daccite be kota galleji mabbe e siftinde non hitande ujunnaaji de sappo didi ha yettama hitande ujunnaaji de sappo tati ko den tigi wo folli odo henna biyetino odo biyetedo Amadou Toumani Touré ko kanyum lamino leydi Mali ko den tigi wo folli dum ciagal mum non e dañi kay yitede kene fota wonde no gas e goben renanobe galle lamor gongo ene mbarane ngubaye fosuji wadani bamako en goto non wala ni bien madame wala mbiyen madame Dembele mbiyetedo Madina Sisoko e goto yi suddibe taw kadi ko gonnodo chef de état armé wala mbiyen chef de état armé leydi ndi e kanko non cuddido on holliri wonde kay warbe mabbe be ko natani geddere ko abe njaadi hen hande abe njaadi hen jango so wana kay ben daccite ngartay galleji mumen wala nyaawe e goto mabbe kala andado jogori fawde koye mumena ha joni tontu leydi Mali kedden may en kale nokko biyetedo kachi ne tawe e der nokko biyetedo koloke ko en tawi ndo nokku biitedo kolokani ene wonde jamba ne wonde kadi e kay kamene be kolli mette mabbe no feewi e mette mabbe faade laamu leydi Mali tuma kaynde dido hen laabi mboni e ciagal non wadobe yangarabe dido laabi adi keewi aksidaaji jaagorgal kalfinangal ngardinde laabi on fanu o holliri wonde odo saha mo gondena laamu leydi Mali yaltini ken wona temedde tati e chapande joya milliard e taw koy copreje France CFA e ngam wawde sewni tidin laabi bele kay yangaraw ene ɓuran newade ko ɓuri yawde e yaccade ha joni tontu leydi Mali keddoren gollotoɓe lawol lana jorndi Dakar Bamako e kolliri mette mumen no feewɓe kolliri lebbi tatigol ɓe keɓani jobɗele mabɓe e kamɓe noon oɗo saha mo gonɗen ɓe payi tigui koye hofgo juuɗe ɓen noon ardiɓe golle mabɓe wiyeteɓe syndica en hettuɓe hakkude mabɓe laamu ngu e kolliri noon sappo e gonduɗo lewru woni aset paaɗo mabɓe daro kay darde tinde langgam haaldude e laamu ngu ha joni tontu leydi Mali keddoren jagorgal kalfinangal nden kay kisal leydi ndi holliri kay wonde oɗo saha mo gonɗen koni yankoɓe sappo e goho taw kadi ko jagganoɓe taw jagguno ɗumen kay ko pelle ceɓɓitiɗe laaɓi tigui ko arme koni yankoɓe leydi France joore mabɓe kure e bomboje e sen giwi tontu leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry se pooji juɓɓinama toon hanki e kene wona temedde taw kadi ko jayndi yankoɓe juɓɓini se pooji gam hollirde mette mumena kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saha mo gonɗen kay mette mabɓe e nder leydi Guinée tuma kayde ɓe jippe boli kala aɓe namdo fodde mabɓe kay heewi rewde e mabɓe tigui ko karwasuji e kamɓe noon aɓe gullirteno kay yimɓe mabɓe nayo nangaɓe ha tenti kay e gardiɗo haalirde witende kanka taw ko biyeteɗo Aboubacry Camara kamɓe noon guila ɓen jagga ha hande ɗaccitaka haydara haalaka kamɓe noon woni yidde mabɓe o saaha mo gondena ko ɓen yo ɗaccite kamɓe kala ɓe jokka golle mabɓe Alpha Condé noon finiri oɗo henna ñalawma hande kay ko weddade peɗeli e wonande ɓeɗo henna wiyeteɓe jayndiyankoɓe gam widemo so tawi ɓe dartaki koɓe mbaɗata ko e yogay haalirde ko guddowo ɗumena teni kadi mo maire o yogay jayndiyankoɓe gam jaggude ɗumen waddiri men e dumburi ndi ha ɓen ganda ko poti wadde e nder leydi Guinée e sen giwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto leydi Togo ñalawma hanke hande kala ko seppoji juɓɓina toon ha tenti e ñalawma hanke o wuuro wiyetengo Lomé kame wuuro wiyetengo Sokodé ene wondi e wuuro wiyetengo Bafilo e ɗeɗo guure tati kay ko guure juɓɓinaɗe seppoji ha tenti noon tonto Sokodé kame Bafilo hollirama noon waɗi tigui gañiɓe kono Lomé kam seppo wango toon go rewi lawol hay goto gañaki hena kamɓe noon woni yidde mabɓe kay koyo horejo leydi ndi iwɗon kuulal hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi artire beele kay leydi ndi ne wawa rewtude lawol e sen giwi tonto leydi Togo paɗen ko tonto Nigéria to Nigéria noon e nokku biyeteɗo état plateau toon noon ko fulɓe sappo e goho mbasi toon pittali mumena hedde kay 18h kame 19h jamma hanki ko toon tigui ɓe jeena e kamɓe noon koɓe yeeyoɓe ɓe paano tigui koye nokku goto biyeteɗo jos tawi capanɗe tati kilométre hakkude muɗum e plateau état mo plateau taw kadi yaltin ɗum ko Nour Abdoulahi yaltin ɗum e jayde leydi France wiyetede AFP kamɓe noon ɓe kolliri e yanɓe e mabɓe ɓe gandaka taw ko wat boniyankoɓe walla ni taw ko wuyɓe ɓe dañi ganje hen yimɓe nayyo kala koɓe joguino kay ko fati copareje kame gueɗe kewɗe kay heftama ha laaɓi hawi ceera hollirama noon wona ngol woni goho wona kadi ngol woni ɗiɗi e kala saaha ɗeɗo gueɗe ene keewi wadde e nder leydi ndi ha
ente état mo plateau sen ngi wi tante leydi Nigeria paden ko tante leydi Cameroon ko koni yankobe dido mbasi ton pitalu men hanki taw kadi koy naturde wuro witengo bamenda naturde wuro witengo bamenda taw koy falnde anglophone ko ton kay worde jogitibe njani kay e der bas mabbe kambe be do henna koni yankobe ha jobi pitali yimbe dido kono haado do gonden andaka hol wadde ngal don badala tonto RD Congo paden États-Unis d'Amérique kam ardi mum kolliri wonde kay hitande ujunnaaji dide sapoye jetati taw koy lewru décembre do bitede Joseph Kabila yo accu lamu ha wiye cer leydi ndi yubbina ko wiyete sumgoji tonto leydi Maroc roi Mohamed VI leydi mum weddima satellite mum gadido taw kadi ko ngol woni goma be weddade ko wiyete satellite leydi Maroc wadi kay ko xadafi yinno wadde nder ngurnda modum soko danje satellite ngam yidde faabade gogay leydele afinnaade hanki jamma tanga pecce jamma ko den tigi leydi Maroc ayni satellite modema hay so tawi kay wonno koy suudo suudeer dañi kay leydele kewde tinde dum odo saha mo gonde non dañi kay leydi Afrique puddindi weddade ko wiyete satellite ha joni to kabruji mena dem gala pular paden ko tonto Tanzanie to Tanzanie non e ndera wuro witengo Kinga e nder wuro witengo Kinga odo nyalawma hande e taw kadi école goto waddani nokko sudir goto ko ton kay wonko fetti ton ha ganduda e nder atelier sudiro ha ganda yobima pitali yimbe njenayo yobima pitali yimbe njenayo taw kadi sukabe kala ko janganobe sukabe tokosbe wonnobe e cuudi jangirdi ganduda yobima pitali mumen wadi yimbe nogas e gagnibe hen odo saha mo gonde non yoga kay yimbe jehi ton ngam yidde wallidebe ko faati e jiijama Odon ketto kaburu jimon jolam jabe sauto o Ghali Abuba kabroji menan jolam jaberi sauto wala Ghali Abuba ma en jaha tonto États-Unis d'Amérique kame Arabie Saoudite e ha tonto Japon Seydi Sar kaburuji men jolam jaberi pudorto dem koto dowlaaji dendude Amerika mbiyen non nyalawma hande o ko hande tigi wadi hitande woni manditaare adde arwaninde ko Donald Trump horejo dowlaaji din Amerikaana ara e lamu taw kadi ko gargul ngul hay goto mijunoki hay goto sikkano mbiyen non e oɗo saha joni hay sinno kay ko wiyete chômage ustima tigi e nder dowlaaji din Amérika woni kay yimɓe ɓe gollata ko hay sinno ustima e nder dowlaaji dendude Amérika hollirama tigi bilan makko ko bilan ɓurɗo bonde mo horejo dow dowlaaji din Amérique meeɗa jogaade gila Amérique diida faade saha joni kanko Donald Trump kanko tigi watti capanɗe nayo e joyo hoorejo dowlaaji din Amérique neɗɗo mon ardo dowlaaji din Amérique mbiyen ko bilan ɓurɗo bonde mo waɗi e dendangal ɓen fof mbiyen geɗe kewɗe taw kadi ko geɗe ɗe o hawno walla eɓɓoji kewɗe ɗe o ƴettuno saha kay mo wonno e ruumo jarribo ko wayno miijo ko wayno yidde kay ittude ndeɗo eɓɓore wiitede obo makkere walla kadi miijo ngo ƴettuno ko faate kay yidde fallade walla hadde dowlaaji kewɗe taw ko dowlaaji leyɗele julɓe haddu ɓen wawde nadde e dowlaaji din Amérique laabi kewɗi fodde laabi tati komo ƴetta nden e ɓoore omo yiiɗe kay wadde ɗum ɓeɗo wiyeteɓe juge ene mbaɗa ɗum bloqué walla ne paddo ɗum e gueɗe kewɗe kadi ko wayno teskede wonde yimɓe hewɓe taw ko jagorɗo makko walla yimɓe ɓuurɓe ɓattademo démission de walla mbiyede ma goppo golle ɗum noon ko hunde nde hewani yiyede e nder dowlaaji denduɗi Amérique mbiyen ha joni noon ñalawma hanki o kadi ko sumgoji mbaɗano tigui e nder dowlaaji din Amérique sumgoji ɗi noon hollirama tigui yoga e nokkuji kay ko ɓeɗo wiyeteɓe démocrate woni tigui yimɓe landa lundiɓe ko ɓen tigui keeɓe polgu e nder dowlaji kewɗi ko wayno noon oɗo nokku ha tengti oɗo nokku biyeteɗo New York ko woni oɗo maire taw ko maire mo New York ko biyeteɗo Bill Blazer Bill Blasio noon ko kañum tigui wonno maire mo dowlaji din Amérique ko kanko mo teska kadi ko neɗɗo ɓurɗo salade Donald Trump ɓurɗo lundade Donald Trump ko kanko kadi hepti polgu e nder ngoɗo wuuro wiyetego New York o e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe walla mbiyen sondage uji kewɗi kolliri tigui e oɗo saaha Donald Trump ko wiyete code de popularité makko ene yara capanɗe tati e jeeɗiɗi e nder temedere foof woni 37% hollirama noon ko kanko tigui woni hoorejo leydi Amérique ɓurɗo dowlaji din Amérique ɓurɗo famdude code de popularité ko Amérique diida faade joni e oɗon ñalawma hande mbiyen Donald Trump woni hitande tigui ko are laamu jillu oɗon noon ande saare makko hitande ene tawmo tigui e nder leydi chine ton tigui o tawete e ñalawma hande o caggal kay jillu makko ngo waɗi jillu makko noon dawal sarbal caggal nde ummi to wiyete Japon
o rewita Corée du Sud e oda ñalawma hande o mo taweto leydi Chine to leydi Chine non jabbam ton jabbungal paydingal no feewi ko ton tigi o tawete tawa kadi biiden ko dawal makko tatabal e der leydi e der continent Asie ko to arbitre saoudite paden arbitre saoudite non mbiyen gila ñande nay jolal lewru gonden dufaade hande o do prince héritier biitede Mohamed Ben Salim bi roi d'arbitre saoudite tawa kadi ko jowigi dumnido lomtaade ba mum lomtaade roi saha kay mo roi o ron kiti walla natti mbiyen ha joni o mo jokki golle makko non ittude ko wiyete kala kurjuru walla yugo yugo walla yimbe be nafata tuma be buñari e der royaume walla mbiyen e der galle lamorgo kulli rama non deda balle en kalin wonde yimbe hewbe kay beedo wiyetebe prince e beedo wiyetebe kadi jagorde ha yom daferuji be heno ittidu men golle men be hen nangama ciokama e nyalawma hande o jofi tigi ko konto ben taw ko hewge mabbe konto bancaire ruji men fodde non ujunere e temedde di konto bancaire fawama jungu tigi walama ko wiyete gelé walama gelé woni fawama kannar hay goto mabbe wawa kay nanudi khalis walla ittude khalis e din kontoji mbiyen non o losgoji non udditam hen taw kadi ko losgoji jaaji o hollori kadi kala e mabbe beedo kay be o limti walla be o jofi felen kala mabbe kay tawado juude mum ne modde buñari yo andu khalis mum ko heftete ha labane astay juude laamu mbiyen hollorama non hono odo operation meeda hono mum meeda wadde e der leydi arabie saoudite ko to leydi japon paden mbiyen subaka hande o ko accident musto wadi ton taw kadi ko accident helicopter goto o yeni tigi taw kadi o yeni koy nokku goto walla e pont goto yeni taw so yeni do ene gi metem jere chapande joyi kilometre hakkunde mum e Tokyo ko kañum tigi woni lamorgo leydi Japon helicopter non ko helicopter taw société privée kañum tigi jeydum kadi helicopter o ko lonodo ko yimbe tigi gonno hen taw ko jamburebe yimbe nay non tawama tigi ene mayi helicopter he e oda saha jonno losmoji nan uddite bele kayne ande ko sabi o accident. Fedde heblo sukaabe Afrika tonto baabaabe ene tawe nder leydi Mauritanie aɓe mbaɗi erango baabaɓe e ko tari baabaɓe kala so jiiɗi tawtorede jonde mabɓe ñande sappo e goho nduɗo hen lewru ndu gonɗen ene wawi wadde guel ɗo hen noddirguela a waddata ko 46 84 57 94 kawrata koye gardiɗo cetal fedde heblo sukaaɓe Afrique toon to wuuro baabaɓe e taw kadi ko biyeteɗo Aissata Oumar Bala leydi Gabon ne jogui carte fedde heblo sukaaɓe Afrique kala gonɗo e nder leydi Gabon so tawi yiɗi hebde carte fedde heblo sukaaɓe Afrique ene wawi jokkodirde e biyeteɗo Yahya Adama Awo e nder Libreville mbatta ko 07 26 48 40 07 26 48 40 so tawi noon ko wuuro wiyetengo Mijika gonɗa mbatta ko oɗo hen gorko e biyeteɗo Hamma Sowa mbaɗa 06 50 50 21 mbatta ko 06 50 50 21 so tawi noon gonɗa koye nokku biyeteɗo tonto jafuɗon to lambar ni mbatta ko 06 02 16 15 16 15 06 02 15 16 tonto lambar ni so tawi gonɗa ko nokku biyeteɗo Porjenti mbatta ko Dembidi Ba 06 91 71 48 walla mbaɗa 07 52 66 99 tonto Bitam mbatta ko 02 92 mbaɗa 45 37 ɗiɗɓe fulɓe fullade barke bisimilla moɗon Jolam Jaberi Ali Abouba ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon jiɗo mon Sayil mon Sar Abdoullahi Sar kettiki malaki jam yo jam Allah hiranen musidɓe tebi